ko mbeɗu walla ko heko mbiyen ala omdirannoɗen ɓirdugal keddam ngal ko lekki catal biiteki ciidi keltannoɗen tegene dow ɓirdugal ngal baytuɗo o jurnoytoɗo tambo ɓirdugal ngal ko en woɗɗi fof noon ko haaɓe keɓoya ngal wawa wasiya hol sababu ɓe omdira catal ngal ɓe mbi ɓe omdiri catal ngal ko hollude o mo jurnoyaɗo min ngari ngam loŋotirde e mon sabu enen fof eɗen gandi siidi sa wirti mayre lawgiya ɗe mbaɗani lonkuma nden noon ɓe omdiri ɗon ko hollirde min ngari loŋodirde mon sabu kala mo okkuɗa debbo on loŋodiri hol sababu ɓirdugal keddam ngal hanki wonano hande ni taw fulɓe ciwa welir hunduko no Sadio Teddi wayi ni kala jeta e baɗɗo o nodde o ñalla haal taw fulɓe kalta ko mumen fof ko tindi e payi ko ɗum ɓe jahru noon Sadio arani ko ɓiɗɗo kawmum Samba so yotti o rotano kawmum Samba ɓirdugal ngol o yaha o bisme o suudu kawmum Samba ɗon e ɗon anda sabutat baban Sadio Teddi arino to kawan Sadio Teddi wi ɗum ɓinguel ma Kumba walla Sira walla Penda mino ɗum yiɗani ɓiɗɗam biteɗo Sadio Teddi dewɗo o e ɗeya ciwte gonɗe toon hawa Teddi he Adama Teddi simin ngari ñana rek kawam Samba direct andat ɗum ko Sambari arannoɗo ko ɗum Sadio en ngari wurtinoyi ndeno heɓɓoto ɓirdugal keddam ngal yaha o itta catal ngal o lalwo keddam ɗal min ñalla ha kikiɗe sinen koota tawi kaw Samba okki Sadio Teddi on ɓiɗɗo mum mbo aranno ɓe ƴefta gawri ɓe mbatta ɓirdugal e ha ngal heewa Sadio Teddi e bayto mum o gandat kaw mum okki ɗum debbo o jaɓi sabu suuna kala ɗo gawɗa hen hande balɗe tati in fuɗa nden kala ko fuɗata koko jaɓi so tawi kaw mum Samba noon haaldi he yumpañam yumɓe nanotirani nden Sadio ko diweteɗo ɓe mbatta ngal lamɗam ha ngal heewa duuɓi temedere sa wi lamɗam ɗam fuɗata nden Sadio Teddi ɗon e ɗon andat ko diwaɗo teta o wiyaka mi riwima pullo koko añi in haɗede pullo koko añi in nden hay siɓe ma kaɗa ɓe karranma e teddungal e mahla ha e jam tan nden ko ɗum adduno nden sen immima ɗon pour tongen en goɗɗinta ko pour pahmon rek gandon mawɓe mon ɓe ko wiite ko science ɗum kamen mawɓe fulɓe ko ɓoyɓe heyin ko ɓoyɓe yi beele ɗum science na in ɓuura beele ɗum hakkilantagal na in ɓuura mbiyen ay ala hakkil kay ko ɗo kaɗa neɗɗo te o looɓata kay ko ɗo hakkil ari haaji nden ko ɗum adduno ɗum sen immima toon garene tiggugu ngungu mbiɗon signal ngu dawan no mbiɗen e dambuɗe he eɗen toon jiya leɗɗe nayyi ɗen toon jiya lekki biiteki banwani eɗen toon jiya lekki biiteki ɗogal eɗen toon jiya lekki biiteki ali eɗen toon jiya lekki biiteki banwani hol sababu ɗe nayyi fannoɓe wat leɗɗe kahe heko taki ɓe mbaɗani jaɓɓe heko taki ɓe mbaɗani duuɗe ko ɗo woni lamdal ngal hol sababu ɗe nayyi mbiɗen sen idori banwamiki mbiɗen ko kin banwami ɓe ƴeftata looci ɗi ɓe tegaɗi ɗon banwami mbiɗen sa ari he in e rotere banwami hay goto meeɗa yi bapol banwami beɗotogol kala jiiɗo en yo wiyam komin hawri e bapol banwami ngol weɗo bape in fof tawata in kohe rotere ɗo in woni camgal fof ko ɗon wonata ha in wona tillo ha to dow hay gotal weɗotako ngol ko ɗum ngol addira pour debbo gara ɗo ni no bape ɗe darori e rotere banwami hay wotere weɗotako so addama yo daror noon wota o seer wota o dog wota waɗ haydara yo ñiiɓe galle he saabu ko ɗum sohla ɗogi ki ko sila même chose kam kine bape ɗe mi wiyat toujours mi jombano tata waɗi nan ɗo in waleykum salam wa rahmatullah Ndiaye ba pullo ba bisimilla machallah sa helti babal ɗogi a heltide koɗe mbawi won fof e kelteteɗe sa tegiɗe ɗon mbimi sa yahi ɗon e lewru sa arti walla hay siko hande keltuɗa ɗe bimbi gartuɗa ɗeya fof kala ngal jekkiɗa ngal yahdata he wabre ɗogal ngal sigal woni ɗon duuɓi ɗiɗi lebbi ɗiɗi sa yekkitingal ngal heddoda e bape nden bape ɗogene koko dari kamine ko amnagol saabu mi wi aadaji fulɓe koɗi keewi ko fof koɗi ɗiɗi fet ko aada gamnorɗo e aada muslorɗo nden ɗogal ngal ne ko ɗum ha taki mawɓe fulɓe a nanat ɓe mbima so tawi ko mbiten ko kaari jungo ngo ko wuttago sa ƴefti gawri a acci ha ñande ñalngu alkemes a ari ha e rotere dukumi a joowi ɗon gawri ndi a niipi juuɗe ma ɗiɗi ɗa a yahi sa lootima en wattat hay si Ibou Ndiaye fiiɗi tottu Fatoumata ngar jam dépasse in hookat ta kala ko dañatnoɗan a yaha in daroto e jungo ma nden ko ɗum adduno ɗum sen immima toon garene tiggugu ngungu mbiɗon signal ngu dawan no mbiɗen e dambuɗe he eɗen toon jiya leɗɗe nayyi ɗen toon jiya lekki biiteki banwami mbiɗen sa ari he yumpañam yumɓe nanotirani nden Sadio Teddi ɗon e ɗon andat ko diwaɗo teta o wiyaka
kalmin dula goto waaji goto wi kam ko sirku mbimi ɗum pullo meeɗa sirku o wi kam ɗin gawri ndi beddotoɗa toon ko yakkere mbi ɗum a was andu mbi ɗum kuuloñ gonkoñ koñ he lees wumre he an ɗa remana ɓiya ɗa remana debbo ma ɗa remana miña ɗa remana baama mbele kuuloñ koñ dani demanɗo koñ o wi ala mbimi hem koñ bon jakori gardanatɗo koñ bottari o deƴƴi mbi ɗum kacitari o deƴƴi mbi ɗum hirande o deƴƴi mbi ɗum nden kay mawɗo garɗo o mbo ɗaɓɓira dukumiki ngam jungo mum wuttago ngo o addori gawri o ñappi e rotere gawri ndi ko ndi sadak ñuñu gondogu ngu toon ngu meeɗa yi abbere gawri sabu e lagde ngu woni ngu ñaama he nden abbere gawri mettellu gondogu ngu noon goɗɗum e goɗɗum ko woni ɗon meeɗa yi saare noon ayi on sadak mo mbaɗɗa koñ kuuloñ koñ ngala demanɗo koñ ngala okkuɗo koñ kuuloñ tan ko on sadak mo mbaɗɗa rena wawi tan ɗum ko gamnotoɗa hekkil dukumi Allah rewa ɗon tugno e koñ kuuloñ taka waɗanma ko mbaɗɗa ko waɗanma ko cohluɗa ko o totti kam jungo wi kam haali gonga mbi ɗum fulɓe cirkata saabu ɓe gona heferɓe kala mo heferɗinani sirkata nden sen immima ɗon e ko kalannoɗen ko garene banwami de fulɓe mbi kala galle mo tawɗa en hay sa tawi mo wayno galle Sadio Teddi sakkitoñ kon jani cuuɗi ngala kono banwami fuɗi ɗon he wiyede duuɓi 3 4 sa arti ɗon tawa waylo mo waɗe galle he Allah noon andi kono mi nani in he mawɓe temi yi in ɗo heewi dartindimi in min komi dartintoɗo sabu min he o e Dembaraki a 83 minen jangga mo Saare Sutura min tawi mawɗo goto bantangi marché Ndofanki liɓama ɗeya balɗe nde tali o waɗete min tawi ɗum ɗo no ƴitti biskitaji idokol comme no saku simaɗi mbaɗeteno o sakki min o totti kam o totti Ibou Ndiaye o totti Dembaraki o totti ɓe saku adamen fof o wi kam bettumi jungo o laari didam juuɗe ɗe o wi kam a mayta tumarankani mi yejjitta en 83 wonɗo o wi Ibou Ndiaye wettu juuɗe o wetti juuɗe o wi ɗum he cukale ɗam cowmboma sukki ko o cow woni ñiroji ɗi kore ɗe ngari 83 wonɗo o wi Dembaraki ɗum ko kalantaɓe mawɓe de mi anda koye woni kono naɓe weɗi Dembaraki si tecci dande hande so beeti mawɓe ɓe fof jiyaɓe moccakolli ɓe mbiya ndeke kam ɗum ay heɗo gandal si wiyama fulɓe ganda ɗum 83 ko haalano minen tolni goto amen fof duuɓi 12 15 minen jangga mawɗo o wawa andu goto e amen fof ko wonoyta minen ɓe tato billahi wallahi tallahi o haalinoy o wi kama tumaranka ɗan mi waɗi ɗo duuɓi 6 mino he nder ndi ñaaniri mi ñalli mi wottaki mi waali mi hirtaki mi waali he kene kono résultat o ari hande alhamdulillah sabu wonko Allah okki kam mino hen yetti Allah te koye tumarankegu kemmi nden tumarankegu ngu wino ari nden sen immima ɗon pour ɗaɓɓindinen jengi garene tiggu e sabu ko ɗon ɓuuri won probléme o tiggu ngu fof ko wuddere tegetene nde ɓe yambi in moƴƴani in haɗanma juul in haɗanma wanni heni ko jiɗɗo o wawi juul mbo juulatano si tiggaki noon saka si tiggima dañi ko layri en kalani pour on kono mo ganduɗa o kay mbo yiɗi juul hay sa tiggi ɗum gude temedere si waktu foti o juula kono noon hande yiɗɓe ɓe yakku yiɗɓe en ɓe yejjintin ko mene hankiji mene pine men ko ɓen tugnotoɗon ɓe mbiya tiggu ngu moƴƴani saabu sa tiggima ala mbiɗen garatɗo o mbo tigga ko jeeɗiɗo ɓen jeeɗiɗo aratɓe mbiɗen mbo gorko mum maayi tawetake toon meɗɗo seere tawetake toon hol sababu sen ƴetti meɗɗo o seere ɗon ko needitaki mawɓe men ɓe mbi ceeraɗo wota tiggu sabu an a diwtama hande ɗa woni suka a okkama ɓiɗɗo kawma walla ɓiɗɗo gorgol ma a diwtama a yettima rek a holliri soɓre a salima ƴogoy mi ƴogoyani defoy mi defoyani kala ko mbiyaɗa caloɗa kaɓa e gorko ma kaɓa he eseyɓe ma ha kortoɗa toon won yahe are hunde hooka dewgal firto ko soɓre kollirɗa kalɗo mo haalani mbimi ko soɓre mbaɗɗa nden noon pour mawɓe men neratno weduru ɓe neera kuufe ɓe neera payi nden noon bimbisi banda gorko mo diwto si wiyama kumba ɓe mbiya ala kumba memata tiggu sabu ko ceeraɗo ta penda mo to dari miñigel ngel nana ngel wiya wadde ndeke neɗɗo si diwtama seeɗa si bandum gorko mo tigge o diwto o tiggata penda wiya nden nde wona simi diwtama toon maya mi jaɓata seere beele ɗum na moƴƴi walla in moƴƴani mbiyen na moƴƴi ko ɗum tanno mawɓe men ɓe mbiya ceeraɗo en tiggata in warata hay goto in waɗata haydara in wona sirku in wona bida ko ɗum tannoɓe in mbaɗa si ɓe mbi mayɗo mi wiɓe noon toon ɓuran ɗum ga ko ga natti heɓo kono feek gana heɓo toon ɓuranta ɗum ga saabu a anda ko tawoyta toon
nden noon ɓe mbi maayɗo on e mo gorko mum maayi ne wota tiggu sabu en gandanda ko ngabdina ɗo de sa yeddi reka siwa hawru e ngabdi nden noon o diwtama o ruumi toon walla o seeɗi toon gorko maayi naati nder leppi leydi siɗen tigga yo daroɗa siɓe jimi o jaɓana ɗum daren goɗɗo mo gorko mum maayani o ara o tigga ɓen jeeɗiɗo goto fof waɗata ko boli jeeɗiɗi so o waɗi boli jeeɗiɗi o wattidorta koyo malma ɓe mbaɗata to wudere to ko leɗɗel dugumi leɗɗel ɗoogi e butangel ɗum ɓe kofdata e wudere nde o ara o fuɗɗora e dufondi he o wiya ɗo foti heddiɓe ɓe mbiya dow kaggu ha o tega e hoore si woni boli jeeɗiɗo tega e hoore o wattidora yo malma si ɓe goni jeeɗiɗo jeeɗiɗiji jeeɗiɗi ko 49 ɗin 49 sa tegi hen malmaji jeeɗiɗin tottanma ko 56 ɗin 56 wona limore ɓolde takki ɓe mbaɗin ndeke kamen ɓe gandino gila law gila science siwa ar ndeke mawɓe men fulɓe gandino ɓesgu debbo Allah tongi in koye tongode tati duuɓi 35 duuɓi 49 duuɓi 55 nden noon ɓe mbi yoɓe ƴettu limore ɓurde nde toow yata ɓe ceer wota gorko o maay wota debbo o maay ha ɓe dañda duuɓi 55 ɓe kodditoɗa saabu ɗon woni wattan jibingol debbo nden ko ɗum taki ɓe ƴefti nden limore duuɓi 55 wona pour ɗumanin ɓe paandi hen ɓe paandi hen ko duuɓi 55 wota debbo o maay wota gorko o maay ha ɓe kodditoɗa ɓiɗɗo mumen wattano ko ɗum addi rewɓe jeeɗiɗoɓe goto fof ara waɗa bolib jeeɗiɗi ina wara e duuɓi 56 ɓe tegi toon pour tongen hanti saabu ko jengi te ina juuti a wawani sukku wawini huuɓa ko waɗete ko toon fof mbiɗen horde nde ko gueɗe ɓurɗe ɗe dañ fayida mi wiyatɓe toujours en na waɗi la'al waɗatɓe la'al kamba kono heewani horde ɓuure men heew surtout enen wiiteɓe haaɓoɓe horde nde ɓe panditi hen tan koyo yaaj hande yaaji kala ɗo jahɗa hande tawa toon pullo saabu ɓe mbi kala ko aweteɗo fuɗa ɗo mawna ɗo ɗum amnortake koko aweteɗo fuɗa laya yaha to horde ko noon fayi ɗum taki mbaɗɗenin horde kamba kala ɗo jahɗa hande aduna e tawa toon pullo tawi koɓe gamnuno yo yaaji potol juutgol ngol woni yummayol ngol ɓe kolliri ɗo nden ko yumma ko debbo yahnata suudu saabu ko debbo jibinta debbo resoyte kono noon ɓe mbi ɓiɗɗo ko baaba waayi ɗum taki sa seeri e debbo ma baaba o naɓa ɓiɓɓe ɓe taki potol baaba ngol wattinto he ɓernde sukaye saabu ɓiɗɗo ko baamum ɗum addina wiye potol baaba potol yumma yahnata suudu kono ɓiɗɗo ko baaba ko ni gueɗe ɗe darori nden noon yo en gandu kala ko waɗete e jombayuji men in wona ko harmi in wona ko boni nden ko ɗum dal woni ko ganduɗa fof noon na anda ko waɗete ko toon fof na anda cagaji ɗi ko tippule tati ko ranere woɗere ɓalere ɓe mbi ranere nde ko mawɓe jogoto dewgal suka mawɓe jogoto dewgal sukaɓe ɗum nden ranere nde hollirta ko dandandi mawɗi ɗi ko kamen jogoto woɗere nde yo mawɓe nangu en ha o rufa ƴiƴam ɗum addi tippude woɗere nde so rufi ƴiƴam ngalu ari kala ko enen fof mbiyeten ko waɗanam daneyal ɓe neɗɗo si hanki ha nde waani ko wiyeteno kaari ko galo saabu mbo ɓesni si ɓesgu dañiren ngalu ari nden ko tippude woɗere ranere nde mawɓe jogoto dewgal sukaɓe nde ɓe jogotogal ha o rufa ƴiƴam so rufi ƴiƴam galle ɓamtima no sukaɓe mbitani nden musidɓe on calminama on juurama e mi salmini fofen mi juurima fofen Ibou Ndiaye Ba mi wertima e garal ma oɗo ko neɗɗo mo dewdumi ɗo heewi ɓiɗɗam dewɗo o he afame ko diwtotoɗo le 8 février debba mo inniri ɗum ko Ibou Ndiaye min jardi jumri min jardi kala ko yardete min meeɗa wujjit min meeɗa fendu min meeɗa yardu sangara kono noon ko kala min mbaɗɗi nde cabbanmi esiragal kamen Sarif Ceerno Hammed kamen mahi mbayi huɗo ko kamen birki cuuɗi ɗi kamen mahi ɗi mino jooɗi simi wi mino waɗa ɓe mbiya kam jooɗo o ko neɗɗo mo gandumi ko ganduɗo kam ha takki min on andina onon siccude sajonaɓe ko noon amateraɓe Ibou Ndiaye kono noon on ganda inde Ibou Ndiaye Ibou Ndiaye witake Ibou Ndiaye wiite ko rewɓe daraki assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ganda o takki on lamɗaki noon ko takki rewɓe daraki Sadio teddi a jarama